arrondissement ngo tan wayno ceerno bismina kadi maire fawti jon konngol muɗum ko heddi ko ko timmitinde tan e sikkide tan jooɗiɗen ɗo ko inde coopérative biyeteɗo nafoore ndema coopérative nafoore ndema ko jonde muɗum jooɗiɗen ɗo hannde fandare nde ko caɗele safrude caɗele remoɓe yimɓe teskina wonde demal ngal eno dañe kono noon sa ƴeewi ko ɓuuri hewde ko tampere nde ɓuuri hewde nafoore nde safrude ɗen caɗele ko ɗum tan woni ko sosi coopérative o ko remannoɓe tan wona fuɗɗotoɓe joni ko wonnoɓe e remde ene cikkire ɗen caɗele ko ɗen ndendi gila e groupement ji muɗum ha e producteur uji telɗi ɗi ndendi sosi coopérative o jonno noon ke fuɗɗode gonɗen en mbaɗino jonde men premiére safrude caɗele ɗen caɗele hannde noon ko musidɗo mo ngannduɗaa ko jeeyaɓe kalduɗen wawe waɗede piccam wawe waɗede deftere ƴeewen holno doftirɗen golle meɗen ko ɗum woni sababu jonde nde hannde caggal ɗum mami totti musidɗo meɗen Ibrahima Balde mo ngannduɗaa ko goto e meɗen ko ara ɓeydo yaajinaji tan seeɗa haali kadi ndeɗo darori kadi ni no wayi fayni mi waɗino hen rapport oɗo golle amen jawtunoɗe ɗum woni réunion komin mbanno ɗo ngo ceerno sifotoɗo fimuɗi voilà donc on rapport noon Allah waɗi min mi daari e bagage ji am mi addorani mbo kono kam on rapport ɗo sifi piiw ko gollano on e nder ɗen golle ɗon ko joni noon ha hande mi guetoto tan famtinde seeɗa yimɓe wadde présentation sommaire ɗum woni fedde coopérative nafoore ndema coopérative nafoore ndema no ceerno wi en ni ko organisation gimmiɗo pour safrude caɗele demal e gaynaka ko hen acteur ji ɗi gonno kono ndaara tawi komin gonno e dow ko ɗi wayno tawi ɗi famɗani seeɗa himme yimɓe ɓe o ko ɗum wanno min mbaɗi hen witto miijoji mbaɗa ha tawi vraiment change systéme o ɗi moƴƴi seeɗa wadde amélioré ɗum woni nadde e coopérative o ko ɗum waɗi ko e GIE ndemoɓe ɓe gonno mais ɓe ngiwi e GIE pour yaade wadde s'organiser encore plus large wonta coopérative ɗum ko teskade tan pour ɗaɓidde no yaajira e no sembe o heewira Allah walli noon woni miijo mbaɗago concrétisé Allah walli hen ha ɗo wonɗo ni coopérative o jooɗama e nder commune ji jeɗɗi e nder département Kolda e département Vélingara hen jeegoɗi foof ko e département Vélingara ngoni ko commune Médina Chérif tan woni e nder département Kolda donc si a laari de manière ramassée hannde hay si woni coopérative nafoore ndema fotani région Kolda o kono mbo joguima niveau régional e nder ɗum noon min jaahi e nder miijo ha e nder recensement ji mbaɗaɗi faydi nafoore coopérative nafoore ndema tolnima to yimɓe 900 adhérent ji 994 donc ɗon hannde koye ɗum woni hannde membre ji gonɗi e nder coopérative nafoore ndema donc ni no wiyano no ceerno wi on ɗo ni ngola min jooɗinoma ɗo pour e nder comité de pilotage o pour wadde détecté tigi tigi hoɗum woni caɗele ko haɗi ndemoɓe wonde a feewi ɗum woni ko haɗi ndemoɓe hebde ɗumen ko gartam no feewi ɗum noon Allah waɗi hen ko haala hen ko faydi ɓuri doole o piiw ko woni ko caɗele mbowɗe kono noon ɗen caɗele ko ɗe ɗaɓɓa mbowaɗe ɗaɓɓanede kala solution kono solution mumen yawani heɓade tawa ɗum artani donc caɗele ɗemin mbanno noté o jamanu ɗe ko to sengo production o
ndemoɓe ɓe ɗi jogii mbaɗa surface ji jaaƴƴi kono ɓe mbawani heɓde rendement ji poɗɗi heɓede ɗi donc goo ɗimmel muɗum ndemoɓe ɓe si ɓe ndemi kadi ne ɓe keeɓi koɓe keeɓi ko ɓe mbawa ɗum ɓe mbawa naftorde ɗum wattu mbo ɗum foti naftorede o e kadi e nder condition ji ɓurɗi ɓe e nder condition ji nafooɗi faydi laarama tawi si woni ko heɓoto ko heewani ko woni kadi ko heɓoto ko faydi si a laari ɓuri doole o ko profit woɓɓe wonta ɗum woni komin mbino bana banaɓe donc ndemoɗo rema mbo heɓani gartam mbo heɓani rendement no feewi warino kadi commercialisation makko o wasa won rewde laawol aywa ɗum noon min daari min tawi ɗen caɗele ko caɗele mbowɗe ko caɗele ɗe gandanɗa hoorema kadi yaade demal ngal min mbi kadi min teski kadi e nder ɗen caɗele probléme matériel agricole o nan toon probléme matériel agricole o ɗum ko caɗele fondamental goni kadi e nder golle ɗe saabu ɗum haalanoɗo o ñan ɓe mbi yimɓe ɓurɓe doole ɓe mbi maɓɓe de si ndungu yoni faydi ɓe ɓurta tampude fi ɓurta ɓe tampinde ko hono ɓe keɓrata tracteur ko watta préparé leydi ndi donc ɗum woni probléme matériel agricole o ɗum kam ko probléme mo ngannduɗaa ko ñande o ñande kono noon yimɓe ɓay ko e ɗum ɗo woni dalila ɗin ɗon haajuji ngoni dalila wadde organisé yimɓe ɓe en coopérative aywa ɗum noon e nder ɗum kadi eɓɓana hol solution ji mbaweteɗi waɗede pour wawe matériel o wawe yettanede no hanniri donc de manière ramassée en tout cas mi jogaki ɗo document o ni kono kam ko wano ɗiɗo wonno o ñande ko yewtano hen ha tawi si woni probléme ji ɗi deglat il faut que yimɓeɓe mballe ha tawa ɓe mbawa yettanade facteur de production ji ɗi ɗum woni ko woni no semence en ko woni no intrant ko wayi no matériel agricole donc ɗum ɗon kam kala ko ngannduɗa yaadi e production ɗum woni yaadi e ko wawata nabde yimɓeɓe to dañde keɓal il faut ko ɗum kam waɗe laare solution no ɗum régliré ko wona ɗum to sengo batte commercialisation il faut kadi min daara il faut ko coopérative o laarane schéma commercialisation mo ngannduɗa tawan ndemoɗo hay siko seeɗa heeɓi yeru ko heɓta ko tawa joomum si wallama to batte commercialisation on commercialisation on systéme ɗi wawi ɗum wallude heɓa lakkere mum nde no hanniri ni tawa kadi ko wattu mo foti ɗum heɓde o donc hen no wayni ɗi yaajuji seeɗa kono ɓay mi jogaki ɗo document o mi tori on jaafoɗo ha nden si wonti en poti hen artoyde inchallah mamin garto e hen eyyi ɗum noon mi salmini fof mi juurima fof o ɗum ɗo hande joguinomi ɗo ni komi waɗa présenté to sengo organisation o ɗum woni coopérative nafoore ndema wa ɗum noon si Allah jaaɓi mami garto e hen ko ɓuuri yajde eno ɓuuri yajirde inchallah eɗen ñaago Allah nde Allah waɗanten gurdam ceerno meɗen e kisal kanko e ɓesgu makko kadi eɗen bismoɗo hannde yimɓe ɓe e inde maire kono en même temps e inde kadi ceerno kala ko waɗi ɗo kala ko kewi ɗo ko ceerno tan kala ko kewi ɗo kala ko waɗi ɗo ko ceerno tan ɗum noon ɗiɗo batuji fof ko Allah e duwaw ceerno ɗum noon ko adi fof eɗen jetta waɗɓe organisé ɓe kono eɗen bismo kadi hoɗɓe meɗen arɓe ɓe enen kam wonno gurɗen koye ndema e gaynaka kala ko nawrata en yeeso walla kala ko nawrata ndemal e gaynaka yeeso eɗen jaɓɓi ɗum ha tengti noon e ɓeɗo arɓe ɓe gandanɗa hoorema ko partenaire uji yiɗɓe wallude ina kormi Madina Gounass ina jiiɗi wallodirde e ɓesgu Madina Gounass ɗum noon eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe ɗo ko ɓesgu mabɓe ko ceerno bismiɓe ɗo hen ceerno woni ɗo ko ceerno bismiɓe ennenne kadi eɗen mbatten konngol meɗen tan en tant que adjoint maire lomtiɗo Saydou Ba bisimilla mabɓe kala noɓe jiɗiri ko noon mbaɗirten kala kadi kala ko min poti wadde minen mairie o institution o
ha jaggana ɓe ha wallodira e maɓɓe so Allah jaɓi enen en mbaɗat ɗum noon bisimilla maɓɓe no fewi peut être que je vais dire